giɗam ko de ñayre rimre woɗere, giɗam ko on ɗaɓɓo darde mo raɓɓiɗani haqqille. Nde ñayre woɗere ko rimre e nder ñaaje, giɗam bolle arwon ɗoftowo. Koddirmi ko yo awon jaadiɗo, jiimi e ma noon ko ɗaldemi jeewaɗo. E nde yolnde yewnde hewnde congoje, to hoɗi barode kulɓiniɗe ɗe ñawdontako, mi hoolotako tawde mi yettaki. Mi ñaagi mama ma waɗanam ndesari, sabu komi gabbotoɗo hayso mi nelanaka. Giɗam andu no fodore hecciri ni tagore, ko noon gilli kecciri yiɗodirɓe. Andu no yumma tintirta gilnaali ɓiɗɗo e nder reedu, ko noon ne neɗɗo tintirta donkaali gilli e nder ɓernde. Ɗo ɗo dariɗen e dow laral leydi, miijoji men ina paccira gilli, ɓerɗe men ina kiiroya ndoguuji, gilli kontoyi to jeyano gila hanki. Giɗam fecceram ko aan woni timmodam, giɗo yurmede Allah e ma, nguura jiɗaɗo mayda e gilli ma. Gilli gona gawri kono reedu ko ɗi kebbinoji, gilli gona ndiyam kono ɗi gittani kam ɗonka. Koni ko min yinma fasnima, yonama e ko laabdi. Giɗam ko joom gilli gonga mo wona puntowo, giɗam ko nde ñayre jam hoodere jaɓɓore, ha e duumare komi jiɗowo mi wona gancowo. Giɗam no yontaɓe mbayni hewde e nde saare, ko an cuɓimi mbanmami e nder ɓernde. Fecceram no worɓe mbayni hewde e ngorendo, ko min tan cuɓiɗa laɓiɗa mbaɗɗa jam.